Ɓay saa'i soñitugol wiiñu on hewtii, o immini kurkaadu makko haa e remooɓe wiiñu ɓen, fii yo ɓen jonnan mo ɓiɓɓe wiiñu geɓal makko ngal. Kono ɓen hendii mo piyi, ɓe immintini mo juuɗe mehe. O immini kurkaadu makko goo kadi, ɓe piyi on ɗon kadi e hoore ɓe hersini. O immini kadi tammo, ɓe wari on, e ɗuuɗuɓe ɓe o imminnoo piyaa, woɓɓe waraa. Tawi ko ɓiɗɗo makko yiɗaaɗo on tun o luttirnoo. Ka sakkitorun, o immini mo haa e maɓɓe, himo wi'a, "Ɓe teddinay ɓiɗɗo an on." Kono kamɓe remooɓe wiiñu ɓen, ɓe haldi, "Ɓay ko oo woni ronoowo on, waren mo. Ɗun ndondi ndin wontanay en." Onsay ɓe nangi mo, ɓe wari, ɓe bugii ka ɓaawo tutateeri wiiñu. Iisaa wi'i kadi, "Jooni non, hara ko honɗun jondin tutateeri wiiñu waɗata ɓen? O aray, o re'a ɓen remooɓe wiiñu, o jonna tutateeri ndin woɓɓe goo."